Ɗi enen Pullo Fuuta eɗen anndira na'i, eɗen anndira dammi. Naam. Si mi inniima kosan, hiɗa anndi ko woni kosan ka? Naam. Hiɗa anndi ko woni dingira ka? Ko noppi jelu waawata heɓude kosan yareteeɗan? Noppi jelu waawata heɓude kosan yareteeɗan? Noppi jelu waawata heɓugol kosan yareteeɗan? Ah, noppi. Miɗo waawi lanndaade piiwoy ko. On noppi ɗon ko noppi tigi tigi ka? Noppi tigi tigi, noppi tigi tigi. Ko noppi jelu waawata heɓude kosan yareteeɗan? Eey, ko noppi na'i. Sabu honɗum? Parce que nagge ko na'i ɗiɗi, gori ngil, ɗiɗi, e deyi ngil. Ɗiɗi. Haray gori ngil no mari noppi ɗiɗi, deyi ngil no mari noppi ɗiɗi ka. Yahoo bira on haray kanko alaa noppi. Non. Bobo diyon ko haray alaa noppi. Ok, ɗon feƴƴen, men waɗi boɗewal. Mayn kadi waɗi wano onon Fulɓe Sénégal ɓe meɗen anndiri on ngaynaako yaagal. Goonga. E wano onon Pular Sénégal, ka na'i ɗi menen Lagine men inna dingira, ka na'i ɗi waalto ɗo. Onon kon no wi'oton ɗum ka Pular ton? Ka onon kadi ko dingira wi'oton? Menen men mbi'a wuro. Wuro. Woni ka na'i ɗi lelotoo ɗo. Ah, ka dungu ɗum, ka naɓere ka dungu, howe haa sanga ɗo. Howe haa sanga ɗo. Kan ɗum ko wi'etee kadu. Onon yo ɗum kadu. Ah, ok. Ko Pular amen. E mi faalama lanndaade. Jooni Allah waɗi honno, onon na'i ɗi hiɗon anndira e muɗum. Ko noppi jelu waawata heɓude kosam yareteeɗam? E, a haali lamndal noon. Ɗon noon sago Allah. Mi anndaa sago Allah. Ɗon anndaa sago Allah. Kono Allah waɗi on, enen, onon anndi onon Fuladu, onon jokka na'i ɗi, non menen hay, menen Lagine, onon ko jokkoton na'i ko menen hay feccere ɗum men jokkata. Jooni noon hiɗen anndi noon, e wano jokkoowo na'i ko yaroowo kosam. Goonga. E jooni noon an a maanday ko hara ko noppi jelu waawata heɓude kosam yareteeɗam, ɓay haray nagge no mari ɗiɗi, ngaari mari ɗiɗi. E ko honno kadi hikkoto e muɗum kadi haa timma, hara timminay kosam, hara goɗɗo, hara neɗɗo waawa heɓude kosam yareteeɗam? Min ɗo ko tati won ɗon. Tati mbiɗa an? Ko neɗɗo o e nagge nge e ko ñalel ngel. E ñalel ngel? Ah. An ko ɗum ɗo wiɗa? Min ga am. Ok, Allah waɗi ka Pullo, e ko en Fulɓe. Si mi innima nagge, hiɗa anndi ko non nagge ka? Hiɗa anndi ko non dingira ka? Hiɗa anndi ko woni kosan ka? Ko noppi jelu waawata heɓude kosan yareteeɗam? Fiiga katto. Noppi jelu waawata heɓude kosan yareteeɗam? Ko noppi jelu? Non, on partie ɗon min ɓay wona mi fenu, mi wano min ben an ko Gombaɓe, biran ko ɓe pita. Ok. Mais ko de wotere mi yehi, ko laabi ɗiɗi mi yehi ko village. Ok. Donc, on ti en partie wano e affaire innugol haalaaji goo Pulaar, façon ji goo no ton. C'est hewta, anndaa fii mum ɓawna fen. Problème alaa. Ok, min mi alaa mo wiide ko honɗum woni jaabane tigi tigi, kono jooni haray mi accidi on onon, hiɗo waawi men anndinde ko noppi jelu waawata heɓude kosan. Haray so